Assalamu alaikum jama julbe wonbe sibude fode ay marjello kala ko wontirdo e nder aduna hare mede toriyon yon ƴettu tammon on gentoro dolla hakkil famu ko mi fala on kon wolande o yiyo debbo mon no yide Madame Doumbouya, je m'adresse à Madame Doumbouya. Mi anda siko Lorian ka ko Laurent o inete yetemo ko nanata blogger be guinéen be fop wondube ben do e opposition mi ala inude ko karijo ma ko karijo yobe yewtu o debbo ko nanata ko fi honnudum wana yobe jodo be ndara modi makko ko woni ko wadde nder leydi ndi o sikka si yani ko modi makko tum yani kanko tawaka ono hebani Mamadi Doumbouya. Donc si tawi o conseillali modi makko yehi ha be yani beyle be yanay régime ardo fedde si be yani be andu kanko kadi debbo si tawi o yewtaki modi makko gonga be nangay mo kanko kadi ko lagine kadi o sokete na France wana France de ko lagine o sokete. Donc jama yobe remarque moja o debbo ko français joni e sirabe Mamadi Doumbouya be ko français be hari alano fus me hande be mari cuudi France village soda di France be mari cuudi soda di Suisse e be mari cuudi soda di hay États-Unis enen hide wadande be do campagne e sirabe Mamadi Doumbouya be ko français be immor endare wana watta go giddolekil simandu 2040 sikken o simandu 2040 si ari nafa e Guinéen si be faala nafude Guinéen ko o saay do o saay sattene ko Guinéen be mari do ni ko o saay be doa hollugo effort mabbe parce que lendi non de barki kala ko yar a lendi non de barki Guinéen be no tappi ko hore hibe jodi e be inde vive général Mamadi Doumbouya. Guinéen jono doa c'est-à-dire leydi ndi tellement hindi wonde barki ɓiɓɓe leydi ndi ko doa ko yaltude leydi ko ɗum doa yoɓirede ɓikkoy ɓiɓɓe leydi ndi fof minata ɓikkoy par ce que on yafoto ko ɓiɓɓe leydi ndi fop ɓe doa yoɓede école ji maɓɓe ɗin ko hôpital ji la plupart maɗum ɓe ƴetta jewluɗe ɓe investissana jama on ɓe gollana hoore maɓɓe ɓe wawa heɓande hoore maɓɓe programme ji maɓɓe ɗin mais wana layu timmudi woni leydi wana courant timmudi woni leydi wana sécurité timmudi woni leydi golle ala e leydi enen de yaltude inne ɓeɗo yoɓe luttu ko laamu ko enen tigiri wonɓe inude yoɓe présente candidat ɗum no hersini ɓe empêchi dadis 2009 wonugol candidat fi honnu hatta ɓe ronka empêchude Mamadi Doumbouya fi on hatta ɓe wolana Mamadi Doumbouya gonga si on sikki Laurent Doumbouya so ɓe sikki ɓe wattoto giddoleki simandu 2040 ɓe waɗa ko ɓe faala e nder leydi ɓe sikka jama on ala hide konko feƴude awa ñande o kudeta maɗum ñande ɓe yani o ñande ɓe yani ko wallahi billahi Laurent Doumbouya e ɓiɓɓe makko ɓen fop ɓe nangete ɓe yaata France ko lagine ɗon ɓe sokete kanko do Laurent Doumbouya ko lagine o sokete par ce que ɗe gandi oya mi ala ñan hay situde parce que na hay Guinéen ɓe non ɓen fewnude wanno kudeta ɓengu makko gangade ko français jo mais ɓay ɓengu makko yetanokimo gonga ɓay waɗi pom ɓe nangono ɓengu makko ko leydi maɓɓe toon sokano o soka ɓengu makko sokano donc iɗo gandi kombo mi haale fimur yeete o debbo moƴƴe ko nandata yeete mo naata e ndu yalta e ndu anda ko sabbimo ko anda probléme sabbiɗo mo o anda probléme musiba masibo sabbiɗo modi makko on wana wattago giddoleki tum ƴawra jodda ena simandu 2040 siman non ça c'est impossible on wujjata jawleɗe nabon ka moɗon marion sikkon waɗa e lagine annotage wata yaride noon immo moƴƴa wattana hila konko fiiɗo anda ko habbi ko modima e jama on andu ɗum noon taw on hiide ɓe kidnapi himɓe siko modima kidnapano sokira ɗum ɗo ni joni ronke humpitede andeno ɗum Sékou Touré ko ni waɗirno Sékou Touré ko yo hendo baba on o soka jango o nanga ɓiɗɗon o nooma hara na kulunji hullugol waɗeteɗon ko kulunji weltagol ena kaarijo hino nooma
ina kaarijo ino normal ɓe sikkiɓe jooɗoto enen kadi guineɓe ɓen en ala urtude hakkille men e ndaran konngol feƴƴude ɗum wawata marsirde ni e jama on immo o waɗa ko haani ko e nder ndi leydi lore an Dumbuya menen min faami hannde kadi ɓaynon o wiiɗon hooli modi ma no hooli ko ɓiɗɗo gorko en ka fendi vidéo si Allah jaɓi en ka fen de transition ɗo si Allah jaɓi ɓay tumɓe ɗe anndi leader ɓe marɓe ɓe barke doole ñande ɓe artila guine wonde ñande ɓe artila guine o ganda enen ñande mi so tawi ɓe hulu ɓe dogi ɓe yalti ma so tawi ko nde ɓe arti ɗo ɓe ɓuri marde doole